Bocar Tall. toɓɓe mawɗe kabaruji ñalawma hande aljuma 14 lewru jettati ɓuru hidande ujune ɗiɗi e nogasi jeegom to Tchad lundiyanke lolluɗo laamu ngu success masra heeɓi yafuya hoorejo leydi ndi o sokono ko kaso duuɓi nogas hitande yawtundi saabu kongi caabiɗi fitina gadduɗo mayde yimɓe hewɓe to Mandakawo lundiyankoɓe jeetato woɗɓe keeɓi on yafuya gummiɗo e Mahatman Idrissa Déby to Mali konunkoɓe capanɗe jeeɗiɗi konunkoɓe capanɗe jeetati e ɗiɗo wonnoɓe e juuɗe muttuɓe FLA kuliyankoɓe jenim goppitama hanki ɓe nangono ko e nder kareli hakkude konu Mali e ɗen pelle e nder nokkuji kewɗi e nder leydi ndi ɗum hawri ko e hoorejo laamu faddewu Mali yaafima o biyeteɗo Yann Vezilier ɓi France ñawonoɗo duuɓi nogas kañumne ma olel tal famine en to Niger jeeyaɗo e dawlaji dentude Amérique biyeteɗo Kevin Wright accitama hanki e o diftono ko hitande yawtude nantini o kabaru ko fedde diine chrétien en nde o jeeyano e mum tumanoɗo diftogol makko tuuma diftogol makko jafoɗon mbiyanomi ko fedde wotere jeyande e calɗe islamique joni jañoɗen e toɓɓe bandiraɓe e ballal Ibrahima Ba. bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe jaam e kisal e mon to Tchad balɗe tati caggal nde hoorejo leydi ndi andini jafogol yoga e sokonoɓe kaso kabaru belɗo wonani lundiɓe laamu ngu saabu fodde jeenoyo e mabɓe ɓen jafama succès masaras ene jeeya hen lundiyanke mawɗo gandara toon cokonoɗo duuɓi nogas walla mbiyen ñawonoɗo sokede juuɓi nogas wondude e lundiyankoɓe jeetato woɓɓe sokonoɓe duuɓi jeetati saabu ñingde laamu ngu walla mbiyen saabu ñiŋoje kokkuɗi Mahatman Idriss Déby gardingu laamu ngu ko noonne Rama Diallo. kiifanɗe ɗiɗi ɗe laamiɗo waɗi laatini kongi yaafamu e makko faade ɓe lundiyankoɓe jeenayo e ɓuytugol jukkoje kasaɓe woɓɓe succès masra lundiyanke mawɗo hoorejo fedde les transformateur kokkanoɗo kaso duuɓi nogas e jomnaari fonde milliard kalisi CFA na tawa e heɓuɓe on ɗon sa'a kaso makko no fawino e tuume wadde hitoji mottuɗi fitinaji caabiɗi wargoji kewɗi e luural hakkunde leñi to Mandakawo e ngal diwal logon occidental ñande 14 lewru joya ɓurdu hitande faltinde fitinaji caabinoɗi mayde yimɓe ɓurɓe 40 ko ɓuri fu rewɓe e sukaɓe barmuɓe ɗuɗuɓe cuuɗi cumaati alhaali mo Amnesty International holluno mette muuɗu wonanɓe succès masra to fedde les transformateur wala koɓe jaɓi haalde tafon ko haɓɓodi e yaafamu e mawɗo maɓɓe o woɓɓe jeetato heɓɓe on sa'a woni ɓe lundiyankoɓe jeeyaɓe peɗe politique lundiɗe 13 moɓodinoɗe fedde ZECAP fedde firtande caggal nangule maɓɓe ɓe ko nangaɓe wakkati ɓe etotono jaltol lewru joya ɓurdu hitande faltinde hollude mette maɓɓe jogola laamu Mahamat Idriss Déby ɓe yaafaɓe no ndoma e udditede ɗo e wakkatiji ma e balɗe garoje. Rama Diallo